Kanko de so ɓanni ɗo fii affaire naatirde ko yo ɓannata fus. An tun taɗa ƴetti. Haɓi mi lanndo ma, haɓi mi lanndo. Jooni an e makko ko mo ɗum e ɓanndu? Na won debbo on? Eh, nene, min si ko mi ɓanni, mi wowa ɓande piiji ɗin fof. Wona won debbo on? Ɗum alaa debbo e gorko to. Ɓay fof ñaamay. Sardine no waalno ɗon ko ɗum o duwano addude. Jooni no enen fus fof fof waɗama ka kasuji ka jooni. Eh, no woodi ko mi faala on yewtaade ɗo. Anndi on sonjila ha on yaha e Guinée, on yaha e Guinée, on yaha e Guinée. Guinée fof ko Guinée, kono ɗo yaade Fuuta. Anndi on sonjila on ronki ɗo yaade, mi newnani on yo yew. Wow! Enfin. Mi newnani on. Donc anndi noon so on yiɗi, on anndi no wawɗon noon ka on ne'aaki. Ɓay ko ɗum mi waawi winde on ne'aaki. Peren peren on ka cuuɗi yimɓe, maa ka cuntuuji yimɓe, yaha yiya manngo. Inna, "Wee ɗum alaano ga men soodayno." Ton ami hirsu. Kam mi inni yon yahu ɗon, ko ɗon yaha ton. Itti linitije ma ɗen fiyala, mi yiɗa yawre nde. Saka sila wolde ma jettoto ko mi haalanta ma ko. Aha, nene. O waye. Ɗum no haalata mi nana. O an. Goɗɗo sino yewde jento ko on tigi woni haalande makko. Fiyalla. Iɗon yaade Fuuta. Yande mi jeeji on. Wona fof yiɗi en. Anndi Karim o ka, min fof no illa, min si ko darjugol nene, billahi lan darji. Ay, ko ne accata han gena wolde fiyalla. Ko ɗum wole tun wola. A setti ko hunduko ma inne meselal. Min on so yehi, wona jalanɗo ma wo, woni giɗo ma. Onon ngoy wandata, lamari ton ngoy ayɓe. Honto ɓe waɗi? Fuuta ton. Mi yeeto ton so on yehi, Ilan acci saabi on. Ka jang Aysatu. On yaana e saabi on ɗon, uddi ton. Ñaamete fof iɗon naɓori. Ñaamete fof iɗon naɓori. Fi Allah mi jeeji on, fi Allah e Nelaaɗo. Fi Allah, so on yehi, watta noon hakkil, fi Allah mi jeeji on. Ta goɗɗo noon, ta goɗɗo rottu ɗon paani on addana on. To ŋaami hirsu. Eh, si goɗɗo noon ƴetti ñaamete on addanii men? Hara on ñaamaali. Nene, min mi ñaamay de, mi naali Karim kono min mi innuma hara ñaama. An noon goɗɗo woola tun woola. Ta anndi ko mi sakkitino yaado Fuuta ɗo? Ɗum anndi mi arto mi nawnuno haa. On yeggiti. Kono ko pali nawnuɗon, nene? Kono anndi mi yawno labtaani ɗo haa mi ronki. Mi ndikkuno. Na pali mi nawnuno. Anndi mi nawnuno haa min mi arti ɗo. Mawɓe ɓe, ɓe maali, anndi ko ɓe wallila mi ndikki. No gasangiɗa maande to. Ɓe wallila mi heɓi lekki. Ko ɗum waɗi mi ɓay goɗɗo alaa waka mum. Wo ko leggal neeɓi e ndiyam wongal wontata noora. Ka, ko ɗo heɓa ɗon janɗo ɗon, on anndaa ton. Min ne, ɓaalo ko mi iwi ton. Jooni miɗo yiɗi onon kadi yo yaw yi on ka mi iwi ɗon. Ka amen, ka iwdi an. Ko ɗum mi faala. Jooni si mi yewti onon koye nanana. Suɓon ka yahon, suɓon ka tippon. Kono nene, a beto. Jooni tigi tigi on, si min yehi, ko ta min ñaamu ka woni o ka min wattan yila. Ka, anndi kono mi faala on haalande min piyu gootum. Ɗon anndi jaaja ka, o defata, o layɓata, o wuppata. Jooni noon on inni, so goɗɗo addanii min, naa e min ñaama. Few. E, jooni noon si tawi noon alaa ka defeede, ɓay naa min defata. On defay. Hi, awa, yo wakkilo addu, ñaama. O defay. Addi kono. O defay, a defay. On defay. Piiji fof iɗan soodi lan jooni on naɓoron. Piiji ko faggol fof no ka suudu nder ton. Ilan halfini saabiiji ɗen ka jan Aysatu. So yehi o ƴetta e saabiiji ɗen ɗon. Ko mi anndi mo non wolande. Jooni, min non koy nene, on anndi mi gaynaali ta soodde ko mi sootta kon. Ay, min mi gaynaali. Ay, min mi gaynaali. Min wollan ko heddi. Mi sooda pantalonji, dolokkaaji, e piiji bus mi sooda, parce que no gasa mi heɓoya toon ɓeyngu. Ay, ɗon noon ka ɓeyngu ɗon. Hi, ɗon weli lan. Kanko de ko feetuɗo. O acca nder saare nden o nanga innugol ko Guinée, o honno ko Fula wawa yaata o heɓa ɓeyngu. He, abbo noon mi haalna ma. Ɓen noon fini. Iye. Ka abbo noon mi haalna ma noon. Anndi juɓɓe nayi ɓe no Fuuta. O anndaa woni. Juɓɓe nayi no Fuuta de. Ono no waawi nde ko Fuuta ya ɗaɓɓa ɓeyngu. Ko ɗum mi ɗaɓɓata jooni mayi. Aji fiyala tawa jallan. Acca saare nde ɗaɓɓoyo. Ye, ñaaro. Habboto mi yaha saare to, nena Ragi ɗo. Nena Ragi! Min ari! E, ɗooni ndin. Mi kay ko ɗooni ndin. E. Non. A tawi ɓe toon? Taw ɓe ɗaani. Ɓe winnditaade. Taw ɓe ɗaani. Wow. Ndaari ɗo, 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 ɗo. Désolé, no ɗuuɗi ɗo. Et puis ndaari ɓe huɓɓini ɗi ampoule ji ɗo hannde. Kono de ɓay ana, mbiɗa anndi an a wonta courant ala snap ji ma. Oh. Ça fait du bien. Ɓe innay ko e village fota, ne? Kono fita ɗo no foti. Fita no foti, moƴƴa. Puisque mi landu, anndi e waɗan ɗo enna. Ana waawi wonde ɗo enna. Amu men nde na waawi wonde ɗo enna. A waawi wonde ɗo enna. Mais bon, c'est très cool. Wallahi. Min nde ano saaji. Min na ɗum mi humpa ko boîte keso udditaaɗo gaawa. Aya. Mi annduno ɗum. Ko boîte keso. Non, non, a yalta, mi yalta. Ayi. Lattan. Si a inni a yalta. Min mi yalta e de. Min mi yalta. Et puis ɗan no kono, si ɗe ƴiwde ɗo, ko ɓe laɓɓe goɗɗo wono e nder ɗum. Yaari désordre. C'est une bonne idée. Donc, mbete sa, nde artuɗa a wata no laaɓi et puis kadi aɗa wuɗiti. Ko so suudu yo mbonni moƴƴa. Moƴƴa, suudu yo mbonni, en plus ni, ko sinani e binani nde artuɗa waɗa ko faa. Jaaraama, Diouf. Onon ɗa waawi yiide ni tun jiwo yor laawo inno mo jiwo. Menen on annda ɗum ko hoynde kaamen ka. Onon ga ko honno wiyetee alana jiwo? A waata hende curbaajo. Ee, a waccu hakke. Curbaajo jaaraama. On jaaraama. Ah, ah. Ene, kaka hoɗo ɗo hoɗɗa an kadi? Ko dow ga mi woni, dow ga. Ko nena Fatimata en dow ga mi woni, dow ga. Dow ga? Aha. Ene, ko honno inneteɗaa? Min ko Kajjatu Gatto. Mi Kajjatu Gatto. Aha. Min ko Karim mi wiyete. Lan faalano non, holla lan hoɗo ngon ga fof. Canɗi ɗin, pelle ɗen, ka yaate ton fof, ɓay mi wayri ga. Jooni non lan faalno yaade ka caangol, an ko honto fokkituɗaa? Ila yaade jokkugol ley ga ka ɓunndu. Ka caangol non kadi ka? E mi nana sokora caangol ko dow ga? Ɓay o yaande caangol wona dow, caangol gonga ko ley ga woni, ley ga ko binde ɓunndu. On non ko sukaaɓe ko sagataɓe lotto ɗon, ka pitirko. Ko ɗon men yaha. A man yaaden ton. Hi, mi yaha mi yiya caangol ngol. Onon taw konto woni? Ko min kadi ka misiide ɗo mi woni. Kono non ina. Min ko Karim mi wiyete. Karim. Ɗo hari la miiji kombo lon, on ma ronde ko. Jooni non ɗo so ɓe, ɗo gagal haa ɗo garde non ronde. Mi ronde, na. Mi ronde. Neene. Neene, amen, amen, mi wolna goɗɗum ko welti. Ko honɗum arduɗaa e mum kadi, Kajjatu? Amen noon taw, amen, amen mi haalana. Neene, neene. Hekko noon, neene, hekko noon. Hannde bimbi, ko mi yaano to ƴoogol ka ɓunndu. Ley to mi fottani on ton e sagataajo. Sagata fottuɗo dariiɗo mo dow ga, mo dow ga. Neene, mi yehi mi ƴoogi han paaniwal ngal heewi tef, o rondila. On tuma kadi neene, mi yehi mi naɓi mo ka ɓoggi. Ka ɓoggi ɗi mi haɓɓi ɗin ka buruure to. Mi yehi mi wiiwi, mi holli mo ton fof kono no wiiworte. Mi naɓi mo kadi ka ɓunndu. Ene Kajjatu, an hiɗa waawi ƴettude suka mo a anndaa ka iwri, a anndaa ka fewri, yaada e mum caangol. Si o warno ma ton non? So ɓarlala ko balɗe an ɗen lanni. Neene hey kono, o inni o jombay lan. E immodi, e immodi, e immodi. Wo o jombete an? Welte non onon. An a heɓay woni moodi? Neene kono, na ɗum ɗum tun kadi. O inni o aray ga hannde. O aray ga o jombalan, o naɓalan Senegaali. Senegaal to. Min miɗo humpa, min miɗo humpa on suka ɗo. Neene kono, wo so naɓalan min kadi Senegaal, wo o aray ga. Tañan mi walla. La ilaha illallah Muhammad. Nana ndefi taw. On ndefi? Mi defi. Ay, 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 non, ko ɗa woni ɓunndu ɗa, ay, ɗa, ari ɗo, kono ɗa woni ɓunndu ɗa. Ɗo sa rewi ɗo, laawol yaltitori ley to, to woni noon ka sagata. Ari mema ndiyam. Arga. So ɗon pare ma, o wata jabda. Ay, ay, ɗa ɓunndu ndu. Ay, ɗa, ɗa woni ɓunndu ndu. Ɗa ƴoogete yaade. Ɗum noon fewni. Abbo, abbo. Yo, yo. Ɗo noon si mi ngari ko ɗo min mi wuppata. Nde ɗo. Wuppa ɗo. Wonde kadi noon, nde ɗo kadi ko min tallunoo nde addi. Nde ɗo. Ko min talli ɗe ɗo ɗi addi ka. Min kajja. Ko an addi ɗe? Ndi heɗan no ɓuuɓi. A ɓuuɓini dolokke ma o. A ɓuuɓaani, wonde ko mi fubborto ɗe cenke ɗi mi waɗa ka ni. Buyan! Wonde, wonde mi fubborto. A fubborto ɗo e kaaƴe ɗe hoore ma nden barmata. Menen ɗo min hulata, ko menen sinci gol sa. Ñande noon ngol caangol o ƴesete noon. Ga fof, ga fof. Min addi pitaas, min gasi, min gasi. Wonde kadi ko mi gasa ga. Ngol caangol gesangol ka. Ko ni tawruɗon ngol. Fuuta ka men. Fuuta ka mawɓe men ɓen. Fuuta ka duwotooɓe jaabo. Ndaarii hannde Fuuta. Jibinannde Fuuta fow wonii tuŋaranke. Ko anndataa teddungal no Fuuta, ko si a iwtii safaari, ɓe jaɓɓo ma, ɓe werna ma, ɓe sanna ma, ɓe jonna ma ñeddukun kosan yara. Ɓe inna weltanee sete sete hewtiti. Aa, aduna. Aduna daranaaki hay gootito. Si a yi'ii colun e hoore goree ma, innu immo e hoore amen. Ka aduna ɗoo, ta hay gooto wikko mo anndaa. Ndaarii hannde ko ari tawi lan. Aa, aduna. Ɓe innay non, ko wontiri yeeso bono laawaaki ndu. Awa mi anndinii on aduna ko fus. Karim. Karim. Ka woni mi yewtugol? E lancinti ɓe ko noppi nanata ka. Karim, pourquoi tu veux pas mon bonheur? Ko fii honɗun Karim a yiɗaa bonheur an on? Ko honɗun woni bonheur ma on? Donc si mi faami bonheur ma on, ko si mi yiɗi ma an a añii lan. Ko ɗun woni bonheur ma on? Ko si mi yiɗii ma an a suɓike goɗɗo goo a accii lan. Ko ɗun woni bonheur ma on? Tu sais que tu comptes beaucoup pour moi. An tigi ɗa anndi alaa mo fotantaa lan. Ta haalir non. Tu n'as pas cherché à savoir. Comment chercher à savoir? Comment chercher à savoir? Ɗa addi gorko mo filfilta ɗon, combien de fois mo arde ɗo? Hi? Combien de fois on arde ɗo ɓaawo ma? Kala sukde min ko mi feetuɗo. Et puis tu sais quoi? J'ai beaucoup de respect pour toi. Fii Allah accu ɗum ɗo wona ka won ɗon. Parce que moi je suis pas dans ces choses-là. Mi haalna ma ɗum. Mais t'allais chercher à savoir ce qui se passe. Lui, il veut m'épouser. Milan sikka non âge mo mi jogitiiɗo on hannde. An tigiri si a yii faalaɗo lan jombude, haray ɗa welti. Mais il veut m'épouser. Kono je peux pas rentrer comme ça dans une relation sans connaître la personne. Il faut que je cherche savoir qu'est-ce qu'il fait, d'où il vient. Ko honɗum woni o waɗde, ko honɗum woni golle makko. Moi, c'est de ça. Ko ɗum waɗi yiyata ɗo ni, l'heure kala mo arde o fréquente lan. C'est très simple. J'apprends juste à le connaître. Jooni, mais est-ce que min a haalanii lan ko faalaɗo ma jombude? A haalanaa lan famille on hay gooto a haalanaali. Hay so ko a wonno ka place, mets-toi à ma place. Ko honno sikkaynoɗaa? Mais tu n'as pas demandé. Tu me connais, je suis sérieuse dans ma vie. Mi alaa nano e ñaamo. An tigi ɗa anndi. Ɗa anndi lan pour... Tu me connais pour ça, en fait. Souris pour moi, s'il te plaît. J'aime pas que tu te fâches. Gasi jooni, problème alaa. So tawi ko faalaɗo ma jombude. Hannde kam mi woni ɗo ko ɗum mi ɓuri faaleede. Ko yaa jombe. Soobee. Ay ka. Ɗa sikkuno de. En plus, ay nelan vacances on fuɗɗike welde. Ah bon? Oui, parce que min kadi miijo mi faalaa jombude. Quoi? Honɗum? Miijo mo mi faalaa jombude. O weli lan kadi moƴƴa moƴƴa non. Mais attends, Karim, tu es sérieux? Bien sûr que oui. Soobee wonɗa? Ah, franchement, là, ça me dépasse, hein. Donc, ko iwɗen e nder saare nden fop, haa immiɗen, haa arɗen ɗo, a yiyaali jiwo gooto mo jomba sanaa ka fulawa ɗo. Mais Abbila, an wonɗo ma jombude on, naa ga woni? C'est pas la même chose. Ah! Min kadi mo woni jombude on ko ɗo o woni. Ah, s'il te plaît, arrête. Yaasi ngabbo lan. Eh, a feetinay lan. Anndi moodi an ko yaasi ni de. Fii Allah accu. Parce que lan anndi a fijay woni. A waawataa lan innde ko jiwo fulawa jombata. Habbi jooni janngo, mi adday mo mi présente ma. An tigi sa yii mo, a yii needi makko ndin o welete. Sa anndi comportement makko on o welete. Là, je suis pas d'accord. Non, je te promets. Ne parle plus rien. Compris? Sois à l'aise. Janngo mi adday mo. Eh, Kajjatu. Kon kon. Jaay. Ah, Kajjatu. Accu paɗɗen ka yaasi. Menen ngaa ɓe wujjay paɗe moƴƴan. On jaaraama. Sista. Yaddude ma fii ñaamugol, hannde. Wallahi. Eh, sista. Anno yantela. Anndi ko mi haalanno maa ko? Woni paɗɗen ka. Eh, ngaa ɓe wujjay paɗe moƴƴan. Menen ngaa paɗe ɗen sa yahay ka juulirde a ƴewte. Eh, oo ɗoo Kajjatu wiyetee. Kajjatu? Sol paɗɗen ka. Eh. Mi wattataako ɗe paɗe an, ɗe paɗe an min mi. Ɗe menen ngaa ɓe wujjay paɗe moƴƴa moƴƴa. Walli. Hay ka juulirde sa accitii ɓe, ɓe wujja. Ko am yan. Ɗoo ko jaajaani. On jaaraama de. On jaaraama. Eyi ma noon no labaa ɓuru ma. Ɓee ɗoo kamɓe ɓe rawni an e labawle. Eh, anndi, neene amen no ɓawli, baaben amen no rawni. Ko ɗum woni. Eh, jaaja. Oo ɗoo ko, honno wiyante? Oo ɗoo mi, ko mi Haalanno ma fii ko mi haalanno ma ko. Min no ma lan. Lan faala jombude. Ha? Ko ɗum min anndi mo mari mawɓe kelɗuɓe, mari mawɓe kelɗuɓe moƴƴa moƴƴa, et puis mo ne'i kadi, des trucs comme ça. Ko non ko seeɗa seeɗa tun anndi quoi. Anndi ko ka Fulawaga o woni, mo mari kadi mawɓe moƴƴuɓe, des trucs comme ça. Donc, la faala mo jombude. Kadiatou. Oɗo ko jaajan. Jaajan welal no moƴƴana. Tantiɗo welal. E, ono noon ko jaaja yimɓe ɓe fof ka annduɗo. Si goɗɗo fijiri o, min anndi min si mi yehi luumo, mi yeeya gâteau fari, mi yeeya gâteau kaaba. Kono min prix ngo ka hoɗɗo ɗo fof ko min ɓe nodda. Min ko min ɓeynata Kadiatou gâteau. Si goɗɗo ɗaɓɓiti on ɗo, on nodda e lan ka amen dow to. So ƴewnike lan ka dow pelle mere. Hey. Onon mo waɗay laɓɓe. Ey kam. Akkitara. Onon mo waɗay kolol e nder, kolol e ɗuma, kolol e kori, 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 kori noppi ɗi ɗo. Ye! Jaaja ma la. Eh, dari, anda fii ɗum woni. Goɗɗo no waɗa kori e koyngal, minen kori noppi, ko taro ko fof ko gawatte ma ɗum ɗo. Kulloy koy. Eh, a dari, a anda fii ɗum woni. Si a anda goɗɗum ko ya lanndo, mi haalnima ɗum haa mi ronki. Sa yii ka anda lanndo. Muñi. La ilaha. Ye. Minen min ndaara to ka vidéo club. Minen mari vidéo club. Sikku ko ɓe ɗuma daneeɓe ɓen. Ɓeya porto ɓen. Ko ɓe wattoto ɗum, waɗa ɗum, waɗa baya. Ɓe ama ɓe waɗa ɓe. Ɗo laɓa. Muñi. Maya. Maya. Eh. Maya. O waye, jaaja ma taw, ɓe welala. Eh, jooni nden a ara kadi. Ara e fijo nden, na? Anen ara e fijo, Maya. On jaaraama na tanti. Nden ara e fijo. Si goɗɗo ɗaɓɓiti on nga, wallahi noddeela. Si mi ari min ka hoɗo ɗo, ko min woni Kadiatou gâteau. Maya. On jaaraama na tanti. Eh, paɗe am. Wattu noon paɗɗe. Menen, ay menen ɗo. Wattu paɗe. Mi watto paɗe an ɗe, jooni noon si ɗe taƴi, ko mo soodanta la? Min mi ñeeñinay paɗe an ɗe. Hey, ko ay ɗum ɗo fof ko salte ɗum nanngine goɗɗo ñaw. Wattu paɗe, goɗɗo wonta wattaaki paɗe. Mi wattike paɗe ɗen ka artugol, mi wattoɗe kadi ka hootugol, mi wattaɗe, wattata ko paɗe yawgol e artugol. Min ñeeñinay ɗe paɗe. Si ɗe taƴi, mi soodante paɗe. Paɗe hay satta o paɗe poore. Wattu paɗɗe ma ata nawnu ɗo. Na, ɗe ko pati an soodani lan ɗe gulu jeego. Na mere onon ɓe ka saare, paɗe neeɓan ta, wattaɗe. Wattata ko paɗe an. Ñeeñinay, ñeeñinay. Wattu tun jooni, he, wattu tun jooni. Min mi ñeeñinay paɗe an. Sista, sista. Ay, jonka. Ko an tun mi habbino. Ko an tun mi habbino. Kadi mi annda sa wattaali fiimude. Parce que nenen langa watti fiimude. No gasa non, an wonanugol ɗo min la fiimude. No gasa ko an yari vodi hannde. Parce que ɗi haalaaji ɗi wonɗa haalugol ɗo naani to. Ko honɗum mi woni fiimude? Ko honɗum waɗi? Min numa, ko wonɗa fiimude kon, c'est trop fort pour toi. Accitu ɗum ɗon. Ndaari ɗo ƴetta nagge adda ka nder suudu ɗo inna an ko wonɗa jombude. Awa ittanam mi wonnama. Mi tawta hannde, mi tawta janngo, famille on ka tawtata mi hikkantaako ma yeeso. Ko mbeni ma ko nagge ni? Ani kon no faamata, hay gooto heɓaaka tawi no waawi. C'est vrai que miɗo reconnaître jiwon o fina, o annda taw piiji, o annda ko aduna on sotti. C'est vrai, ɗum no reconnaître. Mais faamu, hay gooto heɓaaka tawi no waawi. O kadi no woniri ɗo ni, so wattama jonnabo des lieux, o eltama, o hollama le bon chemin, o waaway, ko seeɗa seeɗa. Écoute bien, Karim. O a jombaali o. En plus kadi mi nodday jooni neene mi haalna famille luttuɓe ɓen. Gooto hikkantaako ma yeeso ya jombo njuunu. Menen, min feetaali taw. Ɗum ɗon non woni mi jaɓantaama. Ani kono mi inatama, si a tawta, Mi forsatama, seɗa faala tawde, seɗa faala ta tawde, wonu ka koyen ma. Kono ta ukkude e programme an e bonnangol lan, s'il te plaît, ta bonnana. Wonu ka koyen ma, sela lan e ko heddi kon. Ko min ni, o a jombata o. Nani mo wo mo moray lan lemunnere bananaru. Ina waɗi seen ka koyɗe. Mi annda wo kon ɗum haalaji, kon ɗum woni, kon ɗum e haalaji komoji ni. Kon ɗum e jiwo komojo ni. Annda waawi inde a ko, ko haylaɗo fof ko oɗo fottuɗa mo. Awa ɗum ɗo a jombaali. Andi kon ɗum, min oɗo mi jomba ma, mi jomba ma. Que ça te plaise ou non. Mi jomba ma, mi jomba ma, ko ɗum wonde to. Kono mi fii ɗum. Ko mi inni, mi jomba ma. Ko mi inni oɗo a jombata mo Karim. Nani ko na feetude, a jombaali o, nde jombaali o janngo. Mo! Caka ni ɗum ɗon haray mi maayi. Franchement parler, ça me dégoûte.